Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yaɓoɓe chaine men Pular Arab on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere. Aɗa ñaage si tawi ko ngol woni lawol ma gadigol e yabde bindanɗe men nde mbaɗata abonné chaine he ngam bindanɗe garɗe foof mbawa yettade ma ɗon e ɗon. Ko noon si ka jiɗɗo janngude aɗa wawi jokkodirde amen e numéro amen WhatsApp ɓe ñawɗono. Hande garten ke ñawoje koorka. Ahkamu siyami fil madhhabil maliki. Taw ke madhhab maliki. wi nde deftere murattabatun bi sighati su'ali wal jawab. Ɗeɗo ñawoje ko e mbadi namdal e jabol. أعدها نايف بن عبد الرحمن آل شيخ مبارك وشارناج والفين دفتر وعرفه بسم الله الرحمن الرحيم فضلادي عند الله ñemtinirde ɗum deftere Qur'an nde e tugnade e hadis biyowo kala fof gollangal ngal fuɗɗaraka bismillahi ngal gollal ko gabtaral ay ko pamaral barke. Ɗum waɗi seram ɓe fof sen puɗɗo defte mumen haade maɓɓe natande golle ɓe bismortaw woni bismillahi ko inde Allah, arrahmani ko inde Allah, arrahim ko inde Allah. Alhamdulillahi jattoɗe godani Allah rabbil alamin jeeɗo windere nde. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Jam e kisal yo ngoni e kohowo men Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yo ngoni aleb Muhammad sahaba makko dendangal mabɓe. وبعد صدميوتي فهذه بعض الأحكام الفقهية دمد كويج نياوج فقهيانكوج المتعلقة بفقه الصيام جوتيد إبامغول كورك لخصتها ولا لخصتها وحررتها من كتب المذهب. وي ديدو نياوج مي سيوتي دum gittumudum e defte مذهب مالكي لتكون تذكرة وتفقيها لي ولغيري ngam dum wana ciftingol e pammingol ko adi fof wonande hooram wali gayri etana am hono am tojiɗa am ɗum ko honden ko qubayla dukhuli shahri ramadan mubarak ko ardi nadgol lewru korko barkinndu ko adi nde lewru korko ndu natat ciftoren hen seeɗa e ñawoje korka joɓorɗen e korka he. O yi fassiyamu ruknun min arkanil islamil khamsati. Korka noon ko ɗum jogdu e jokli l'islam joyɗi ko ɗum saldu e calɗi l'islam joyɗi. Wadde noon fayanbaghi ina hani على كل مسلم ومسلمة كلا جول فوتيكو غوركو ولا كو دب أن يتعرف أحكامه دف أندر نياوجو كورك دب إن فوتي أندر نياوجو كورك غورك إن فوتي أندر نياوجو كورك ليؤدي العبادة على بصيرة دون خلل أو نقص
ngam dewal Allah ngal o waɗira ngal e gandal e famamuya ko alda e bonnugol alda kadi gustugol. وستكون الأحكام والمسائل ملخصة حول عدة أمور. ñaawooje ɗe e mas'alaaji maɗi tonge tan e geɗe seeɗa. ujmiluha fima yali, ɗen geɗe miɗe renndinaɗi e ɗeɗo toɓɓe garooje. ko adima en ngandu holko woni taarifu siyam, andinoore koorka. so en mbi assawm, holko woni sawm. min ngandu hen ala man yajibu sawmu, koorka ko e hol yon waɗɗi. wa mimman yasihu, holmbo koorka sellanta. arkanu sawmi, min jangu hen jokli koorka. wama yatarattab, e ɗum ko ina rewa alal iftaari e tajgol fi ramadan e lewru koorka. ma en jangu hen mustahabbatu sawmi, jiɗaɗi koorka. kono kadi ma en jangu hen makruhati sawmi, gañaɗi koorka. ma en jangu hen ma yajuzu lissa'im, ko dagani koorɗo fi'luhu nde waɗata ɗum. ma yabihu, e holko dagani alfitru, wonande tajgol lissa'im wonande koorɗo. وقبل الشروع في الحديث عن هذه المسائل، ko adi noon nde natanmi yewtude ɗiɗo mas'alaji, la budda ala isago min ta'rifi ba'd al-mustalahat, alay sago fammina mi andina yoga e ɗiɗo mustalahatuji, ɗeɗo kalme wal alfaze konguɗe ash-shar'iyya ɗi ganduɗa ka shariyankoje, allatina ɗin nasta'miluha ɗe kutortoɗen littafriq baynaha ngam sernude ɗe. fa kalimatu rukn, so en mbi ruknu woni jogdu, takhtalifu an kalimatu shart, ina serti e helmere shart woni sarɗude hunde. ko noonne wa kalimatu sunnatu, helmere sunna, takhtalifu ina serti an kalimatu wajib e helmere wajib, aw fard walla farilla. wajib ko waɗɗi, aw fard walla farilla. o wi fa ba'dul ahkami, ina hen joga e ñaawooje, minha ma yakunu ruknan, ina hen ɗen ñaawooje ina ngona jogdu, aw wajiban walla wona ko waɗɗi, ɗi ganduɗa tabtulu al ibadatu, dewal Allah ina bonira bi tarkihi e ɗaccude gotel hen, awil ikhlali bihi walla wasde timminde ɗum. wa minha, ina hen kadi ma yakunu ko ina laato mustahabban, wona hunde yiɗande, yutlabu ɗaɓɓittende, min al insani neɗɗo nde waɗata ɗum. lakin ko wondan nden ɗon hunde law tarakahu, so ɗacci nden ɗon hunde yiɗande, la tabtul ibadatuhu, del makko Allah ngal bonata. wadde noon fal natahaddas, ye en jewtu an ba'di hadhihi almustalahat bi ijaz, ye en jewti ɗiɗo mustalahatuji taw tan koye raɓɓikinade. almustalahu al awwal, helmere adinde ko ar-ruknu, mbawi innir ɗum ruknu woni jogdu, wal wajib, ina wonde wajib woni ko waɗɗi, wal fard e farilla. o wi ma'ani hadhihi al kalimat, o wi noon sa ƴeewi manaji ɗeɗo kalme
ɗum ko wiyete ruknu, ɗum ko wiyete wajib, ɗum ko wiyete fard. Manaji majji wahidun ko goto. holko woni manaji majji? wa huwa ma yutlabu min al insani an ya'tiya bihi, koko ganduɗa ina ɗaɓɓite e neɗɗo nde waɗata ɗum. ina ɗaɓɓita e neɗɗo nde waɗata ɗum. wa yusabu bi fi'lihi, omo barjite e wadde ɗum, so waɗi ɗum omo daña hen baraji. kono wa tabtulu l ibadatu bi tarkihi, so acci ɗum dewal Allah ngal ina bona, ko waɗatno ko bona. tewa ya'thim, o bakkodina. wadde ɗum woni ko wiyete jogdu, walla ko wiyete wajib, walla ko wiyete fard. so wiyam ɗum ko farilla tan, andu ka porsaɗo nde batta ɗum, ete sa waɗi ɗum ma dañ hen baraji, ete sa waɗani ɗum dewal Allah ngal bona, duttoɗa bakkodina. ɗum woni ko wiyete jogdu, walla so wiyama hunde waɗɗinde ɗum fanta hen, walla so wiyama ɗum ɗo ko farilla ɗum fanta hen. sa wiyama ɗum ko farilla tan, walla ɗum ko jogdu, walla ɗum koko waɗɗi tan, andu ka jomiraɗo nde batta ɗum, ete sa waɗi ɗum ma dañ hen baraji. sa acci julungu walla dewal Allah ngal batta ngal bonat, kadi aɗa bakkodinto. al mustalahu thani, helmere ɗimmire nde ko shartul wujubi wa shartu sihhati, sarɗi baɗɗugol e sarɗi cellugol. o wi wahiya qaribatun min al mustalihi al awwal, o wi ɗum ɗiɗo manaji ina ɓalli seeɗa e helmere adinde, lakin kono ko serdiɗe tan. ashurud takunu kharij al ibadati, sarɗi kanum wonata ko bowal dewal Allah, sarɗi adata dewal Allah. wa ba'duha, yoke e majji, la yutalabu al mukallaf, kellifaɗo ɗaɓɓitirtaki bil itiyani bihi, e addude on ɗon shart, kal qudrati ala siyami, ko wayno hattande horde. hattande horde fa hiya shartu wujubin, ko ɗum sarɗi baɗɗinowo korka. jomum hattani horde tan, horde waɗɗima ɗum. bi ma'ana no pamirta annahu no kam la yajibu ala al ajiz asiyam, ɗum firti ko donkiɗɗo mo hattanani waɗɗaki mum korka, ɗum woni sarɗi. so wiyama saɗa hoore yawta aɗa hattani, wadde firti sa hattanani a horta. sarɗo ko hattande nde. amma al imsaku an taami masalan wa huwa rukn, se mbiyam wonde horde, jogitade ga ñamde, wasde ñamde, fo ruknun ko ɗum jogdu. o wi wa sayati mazidu tawdihi lin dhalik, ma en ngar e ɓurde laɓɓinde ɗum ɗon. al mustalahu thalith, helmere tataɓire nde ko al mustahabbu awil fadilati awil mandub. al mustahabbu ko hunde yiɗade, awil fadila walla ɓural, awil mandub walla ha joni ko yiɗa ha joni. wa hiya, ɗeɗo ahkamun ko ɗum kaɗe ñawoje shar'iyankoje matluba ɗaɓɓitaɗe e neɗɗo nde waɗata ɗum. lakinnaha, kono tan ɗeɗo hen aqallu darajatin, kanje ɓuri famɗude daraja min al wajibi e helmere wajib. falaw tarakaha, so tawi neɗɗo ɗacci hunde nde ganduɗa ɗum ko ɗum mustahabbu, walla innirako fadila, walla innirako mandub, fof ko gotum. so neɗɗo acci ɗum,
lam tabtul ibadatu ɗum bonata njulu makko ay jiida e ruknu walla wajib walla fard neɗɗo acci ɗum ina bonna njulu ngu kono noon mustahab walla fadila walla mandub so neɗɗo acci ɗum bonnata dewal Allah ngal waɗatno ngal. al mustalahu rabi'u helmere wattude nayaɓire ko al muharramu ko hunde harminade wahuwa sa yiɗi famde ko harmina ko aksul mustalahil awwali ko ɗum benji contraire helmere adina nde helmere adina nde wonno alwajib mbinɗen wajib koko neɗɗo ɗaɓɓitande waɗata ete si jomum waɗi ina barjite hen ina daña hen baraji si jomum acci dewal Allah ngal o acci ɗum ngal ina bona rutto bakkodina ɗum woni wajib kono si ko muharram wahuwa ma yutlabu min al insani tarkuhu aɗan wajib ka jamiraɗo muharram ka wajib ka jamiraɗo kono muharram ka kaɗaɗo ɗum waɗi wahuwa ma yutlabu min al insani tarkuhu ay ɗo koko ɗaɓɓita e neɗɗo yo accu ko jamiraɗo yo accu wa idha fa'alahu batalat ibadatuhu so gollima ɗum dewal makko Allah ngal boni aɗan to mbinɗen wajib so gollima ɗum so gollaki ɗum dewal Allah ngal bonata kono ɗo noon so gollima ɗum dewal Allah ngal nden bonata kal akli ko wayno yarde wa shurb ko kal akli ko wayno ñamde wa shurbi e yarde fi nahari ramadana e ñalawma korka donc ina harmi sabu sa ñaami ñalawma korka ma boni ɗum waɗi wi wa idha fa'alahu batalat ibadatuhu so golli ɗum tan del makko Allah ngal bonat al mustalahu al khamis helmere joyɓirde ko al makruh ko añede wahuwa añeedu noon aqallu darajatin min al muharram ko kañum ɓuri famɗude daraja e ko harmina ɗum ɗo koko haɗa koko aña fa yusabu ala tarkihi so neɗɗo acci ɗum ina daña hen baraji wa idha fu'ila noon wa idha fa'ala la tabtulu al ibadatu wa idha fu'ila la tabtulu al ibadatu bihi so tawi ɗum gollama dewal Allah ngal bonata ina aña noon sa acci ɓuri kono sa waɗi ɗum bonnantama jiida e muharram al mustalahu sadis helmere jeego ɓiir ko al qada'u wal kaffaratu ko wiyete jobdi e kaffara وهما ɗeɗe kelme yata'allaqani ɗi jowiti ko fi siyami korka endal ikhlali sangane neɗɗo o mankini bi shay'in e hunde min ash-shuruti e sarɗiji wal wajibati e baɗɗiɗi aw fa'ala al muharramat walla golli golle kaɗaɗe ɗe ganduɗa ko karminaɗe fa fi ba'd al halat ina yoga halaji yatarattabu ala al insan ina waɗɗo e neɗɗo qada'u dhalika al yawm yoɓde on ɗon ñalawma fakat tan ba'da ramadan caggal nde ramadan yawti saa o wonko mbaɗɗa joɓa ramadan o kañum tan joɓaɗa watta kafara wa fi ba'd al halat hen saha noon yatarattabu alayhi ina waɗɗo e killifaɗo al qada'u yoɓde wal kaffaratu waddude kadi e kaffara aidan jomum yoɓata bara ñalawma acci o en même temps kadi waɗan ɗum kaffara holko tagi ko bi sababi intihaki hurmati shahri ko sababu ni hoynude hurma lewru ndu falaysa kullu qada'in wana kala jubdi tan la budda ma'ahu min kaffara wiyataki kala nde jomum yoɓat tan ko ma waɗa kaffara ɗum ko ala tafsir al ati lahiqan bi hawlillah ma en garde e faccoro ngo
bindane men karoji sai Allah jaɓi. O wi non wali nashra'il ana fil maqsud bi awnillahi wa taysirihi. Hankanti non en natan e ko ummini deftere nde ballal Allah e newye makko. ما هو تعريف الصوم؟ holko woni andinore korka? Sembi korka holko fanta hen? هو الإمساك عن شهوتي البطن والفرج أو ما يقوم مقامهما في جميع أجزاء النهار من طلوع الفجر إلى غروب الشمس تقربا إلى الله تعالى. سويام كورك définition korko ko jaggitaade ga tuyoji ɗiɗi shahwatay albatni wal farj, tuya reedu e tuya farj. Reedu ma mbasa nanude hen haydara ko ina tuye, farji ma kadi mbasa hokkude ma haydara ko ina tuye. Aw ma yaqumu maqamuhuma, walla ni ko ina daro darnde ɗum ɗon tuyoji. ɗum ko hol yon saha o wi ko fi jami'i ajza'in nahari, dendangal nyalawma o fof daganakima warande ɗin ɗon tuyoji. Nyalawma o holɗo fuɗɗori? O wi fuɗɗori ko min tulu'il fajri, kay illitugol fajri, ila ghurubi shamsi, ha mutal nange. ɗo nyalawma o haɗi. holko jomum waɗirta ɗum? ko taqarruban ila Allah ta'ala, ko ngam ɓallorade ɗum Allah tawɗo. O wi fa yaqumu maqama al-batni, ina daro darnde reedu hadde ɗum tuyo, alfama hunuko, wal anfa kine, wal halq goddol, wa nahwa dhalika nandi hen. ko ganduɗa sa waɗi ɗo mimma yasilu ko ina yetto ilal ma'idati fulkur, aw yataghadha bihi al-jism, walla ni ɓandu nu ina wura hen. wa yaqumu maqama al-farj, ina daro darnde farj, al-lams memde, al-mujib memgol ngol ganduɗa ko baɗɗinowol lil fitri tajgol. jom wasa memde jom suudu mum, walla sei jom suudu wasa memde jon galle mum ha en dañi hen taka baɗɗinowo tajgol, wa nahwi dhalika nandi hen. kama sayati tafsiluhu, hono no gandirɗa men ngar e faccirede ɗum e binde men karoje sai Allah jaɓi. ala man yajibu sawmu ramadan, horde lewru korko holmo waɗɗi? وهو ما يعبر عن الفقهاء بشروط الوجوب. ɗum woni ko fuqaha yankoɓe kalata mbiya sharɗiji baɗɗugol, sharɗiji ɗi ganduɗa so ɗi ndenti e neɗɗo waɗima e makko horde lewru korka. wadde faman lam tatawaffar fihi hadhihi shurut, kala mo ganduɗa ɗiɗo sharɗiyeji kawrani e mum, lam yajib alayhi sawm, horde lewru korka waɗɗaki ɗum. sarɗi baɗɗugol adi hen ko al awwal al bulughu, helli feede. neɗɗo aɗa horde yataw helli faama, aɗa korka waɗɗadem yataw a helli faama. ɗum firti wadde fala yajibu, korka waɗɗaki ala sabiyi e kurka, wala yu'maru bihi, kadi cukalel yimirtaka yo hor. walaysa siyami, o wi korko non wayani no kassalati no njulungu. aɗan njulu yu'maru biha, cukalel ina yimire anda sab'in, sangane heɓi duuɓi 7. wa yudrabu alayha, omo fiire sababu no njulungu sa anda 10, sangane heɓi duuɓi 10.
kono korko noon jomum fiyataake heen. Ina waawi yimireede noon ngam neheede heen, kono jomum firataake sababune hooraandi. ɗon ɗe heɓi duuɓi 6 duuɓi 10. الثاني sharɗi ɗimmiijo ko alqudratu yaato jomum no hattani. haɗa ma hoorde yaaɗo aɗa hattani hoorde. wadde fala yajibu korko waɗɗaaki alal aajizi e donkiɗɗo haqiqatan tawa noon ko gongre gonga, wona tappalaagal tan. yaato jomum gongre gonga ina ronkiti sa hoori ina addama caɗeele walla njahani ha doctoreɓe ceedanoma wonde a wawa hoorde. kalmaridi ko wayno pawngol awil ajizi walla mo ganduɗa ko donkiɗɗo hukman to banggue ñawore. kal hamili ko wayno debbo reedu, wal murdi ko wayno muyninowo. fo huma ɓeɗo ɗiɗo wa in qaddarata so tawi noon eɓe mbawi ala siyami hoorde, lakin kono tan khafata ɓe kuli alal janini e tigguyel ngel awir radi'i walla muynowel ngel falahum al fitru eɓe mbawi tajje. o wi debbo reedu walla muyninowo kamɓe doole mabɓe walla sembe mabɓe kattan mabɓe ina hokki ɓe wawde hoorde, kono noon caɗele ɗe wona kamɓe ko sukaɓe. so tawi debbo reedu andi so wi hoori ene wawi battinde tigguyel gongel nder reedu mum ngel, hoto hoor yo taj. walla muyninowo kañum ene wawi hoorde, kono noon omo andi so tawi o hoori inɗe makko mbatta kosam gansan cukalel ngal dañda ko muyni loro, kanko no hoto hoor. الثالث tataɓiijo al iqamatu korowo yaro ko o ñiɓɗo yaro wona ɗanni yanki yaro o ɗannaki masalan o wonani ɗanngal. wadde fala yajibu korka waɗɗaki fala yajibu sawm alal musafir e ɗanniɗo safaran tawa noon ko ɗanngal ngal ganduɗa yubahu ina dagne fihi e ngal ɗon ɗanngal qasru salati ustude njuulu. wa sayati tafsiluhu ma en garay e facciro hol ngal ɗanngal dagato e muɗum ustude njuulu ngam jomum wasa horde e ngal ɗanngal. wadde sarɗiyeji baɗɗinoji korka ko tati: yaado ko jomum helli faamu, yaado jomum ina hattani horde, yaado jomum ko ñiɓɗo o wonani e ɗanngal. ma hiya shurutul wujubi wa sihhati lis-sawm? holkoni sarɗiyeji baɗɗugol wondude kadi e cellugol wonande korka? hunaka shurutu wujubin wa sihhati, ina woodi ko wiyete sarɗiji baɗɗinoji korka e sarɗiji cellinoji korka ma'an kanƴi ɗiɗi fof gondi. fa ashabu hadhihi sifati la yajibu alayhim as-sawmu, korka jomiraɓe ɗiɗo sifaji korka waɗɗaki e mumen. wala yasihhu minhum, korka sellantaɓe in saamu haysa ɓe koori. al awwal gadiɗo ko al aqlu, haɗama horde yaata aɗa wonda hakkille, aɗa waɗa ƴeƴ. wadde fala yajibu korka waɗɗaki wala yasihhu korka kadi sellata min majnunin e korka kangaɗo neɗɗo kangaɗo korka mum sellani. aw mughman walla pekkorɗo alayhi, mughman alayhi pekkorɗo on kadi onne korka mum sellani waɗɗaki. qabla al fajri, nde o fakkiri nde ko sanga gadiɗo fajiri, aw ma al fajri walla sanga jaaduɗo e fajiri. kono amma in ghaba an wa'yihi, si tawi noon on natti wondude conscience makko, o natti wonde hakkille makko,
ba'da tulu'il fajri caggal nde fajiri o ƴilliti muddata nisfi nahari faqat fodde tan ko ene waɗa feccere ñalawma fa sawmuhu sahih korka makko ka ene selli kadi wala qada alayhi wona jaɓowo manam yabde waɗɗaki kono amma law ughmiya alayhi sanno ko paɗɗiɗo aghlaba yawmihi ko ɓuri hewde ñalawma kala aw kullahu walla ñalawma kala ko paɗɗiɗo fa alayhi alqada waɗɗimama mo yabde o min zalik ene jeeya ɗum kadi at-takhdir neɗɗo mo ganduɗa ko pikiriɗo ngam warde ɓandu mum li ajli al amaliyat sabune yoge opération ngaji baɗete jom ko yo hôpital ene safare ɓandu no fof wara nattitinta e nder onene korko mum waɗɗaki sellani in kana tawilan aw qasiran foti ɗum ɓooyi ɗum juuti walla ɗum raɓɓiɗi athani sharɗi ɗimmijo mo ganduɗa ko shurutu sihhati wa wujub annaqa'u ko labde min damil haydi wan nifas labde ƴiƴam ɓesgu e labde ƴiƴam fileru kala ɗum firti ko fala yajibu alayhima korka waɗɗaki e piiliɗo korka waɗɗaki e jogiiɗo ƴiƴam ɓesgu kadi wala yasihu minhuma sellantaɓe ƴiƴam ɓesgu woni dabba mo ganduɗa ko hefti ɓooyani ete ƴiƴam ɗam ene yalta so a labde taw wa idha tahuratil mar'atu so debbo laaɓi ma'a tulu'il fajr ɗon tan ɗe fajr ɗo ƴellitto fa yajibu alayha waɗɗimamam as-sawmu horde walaw lam taghtasil hay so suwa lotade taw lorgal makko janaba caggal nde o laaɓi ɓatan hankande o laaɓi ene waɗɗimo horde so waɗama lorgal ngal o acci ha o fina walla o acci ha o weeta no fuɗɗo lotade illa ba'da al fajr walla o acci ha caggal fajr no fuɗɗo lotade wa in shakkat noon so tawi o sikkitima hal kana tuhruha qabla al fajri aw ba'dahu tanwi sawm so tawi o sikkitima kanko kam dow laaɓi nde o laaɓi gila fajiri feerani walla ko ma fajiri feeri ndo fuɗɗi laaɓde o sikkiti o wi ɗo tanwi sawma yo anni yo horde tan thumma taqdi al yawma ba'da ramadan caggal ramadan o hoora o heɓa ñalawma lihtimali ahadil amrayn sabune geɗɗiɗɗe fof kala ene wawi wonde so hoori woni o hoori so yeeɓi woni o yeeɓi ñalawma mo ganduɗa gasa won tawa ko on acci الثالث tarbijo dukhul waqti li sawmi ramadan sharɗi tati ɓijo mo ganduɗa ko shar'u cellal cellinowo korka baɗinowo korka yaadode ramadan naati wadde noon a wawa wonde e yaawa mbiya aɗa fuɗɗo horde ramadan tawa ramadan naatan taw ɗum waɗi fala yajibu sawmu korka waɗɗaki qabla thubuti shahri ko adi nde lewru ndu darato aw dukhulil waqti walla ko adi nde waktu o naatata waktu fajr juuɗata neɗɗo wawa horde nder jamma pecce jamma wiya fuɗɗima korka mum kadi ɗum neni wondi ko wala yasihu sellatani bon o wi daru tanbih huna ila darurati al ihtiyat fi ibadati siyam o wi ɗo noon ina handi jomumen gandi nde e daruriya lor gonɗe e jomum rentade e dewal Allah mbiyetegal korka ngal jomum jaggita gaga ñamde wasa ñamde wasa yarde qabla waqti azani al fajr muhaddad bi nahwi 10 daqaiq masalan jomum wona ñamde tan ina yara ha fajiri feere acca kono accat ñamdu ndu ko adi waktuji mintaji sappo ni
وذلك لكون غالب الجداول والتقويمات غير دقيقة. سبب سهاجي وني أوروج جاكتيد ولا وني أمبول واتانوج باتيد أوروج جولد باتيد ولا أوروج نرجل فجر باتيد تو ولا نبرسي تو ساجيوي وقتو إلى ناتو كأدي أورجاغادو ودنون كبوري ديجف بفتان جوم أتش نيامد أتش يرد ko adinde on ɗon yanar faddode mintaji 10 walla mintaji 7 walla ko jasɗum seeɗa. wadde faman akala aw shariba wa huwa shakkun fi tulu'i al-fajri fa alayhi al-qada. so neɗɗo ñaami yari taw ina sikkiti kanko de est ce que ko ñaama nde o ñaami nde est ce que ne fajiri feerani fa alayhi al-qada ko cikkiti tan fa alayhi al-qada ñubdi waɗɗimamo. wa min babi awla non ma yasna'uhu ba'du an-nas min al-akli wa shurbi ba'da sami al-adhan. waduna haalaka kam ko yoga e yimɓe mbaɗata ko nana noddinago fajiri as-salatu khayru min an-nawm ɓeɗɗa kadi aɗa ñaama on kam haalum haalaka ɓaade ko e cikkitiɗo yoɓata saka oka. ayo ɗo ƴeewen hawnoɗo windere meɗen so en garti jokken e arkanu sawmi e al-maqsud bin niyya. so tawi ko ngol woni laawol magadi ngol aɗa wadde abonné ngam bindana men garoje mbawa hebde hen. so tawi kadi ka jiɗɗo jangude aɗa wawi jokkodirde numéro amen WhatsApp peñowo ɗo no aɗa nellude ɗum kadi bandiraɓe ngam naftarade. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ha gongol garani windani men hesere inchallah.